andal oto wi noon ay julɗo jaɓɗo Allah wonko fotani haalde te haalo Poular ne mbiya ko janngude tan woodi kono ndi deftatake ala ko ɓooyɗa ko fadde gila duuɓi lebbi ha joni Allah addi hande cuɓaɗam komi reedu mbeta weltaki hen mbeɗa welti kay beltide no wayno mbaɗani ko pannoɗa duuɓi e kitali ne ari ko ni beltotoɗa Thank you.